أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الفضل والإحسان ثم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا ومعلمنا وإمامنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله ونشهد جميعا أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه المال ولا البنون ولا الجاه ولا المال إلا من أتى الله بقلب سليم أما بعد فأيها السادة الكرماء الأعزاء الآباء والأمهات والأساتذة والمشايخ أحييكم بتحية الإسلام تحية بين الأخ وأخيه في هذه الدنيا الفانية وتحية بين أهل الجنة في الجنة وهي السلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته musibbe an julbe teddobe teddirbe l'islam babirabe an e nenirabe an e karamokobe an e gorebe e bandirabe e minnirabe musiddo modon ka dina e ka endan e ka lenyol e ka leydi innetedo abdalla jallo hewtudo ka modon do hande sabu jokkere endan mido salmina on salmina go dina hakkunde juldo e juldo e hore o aduna salmina go hakkunde yimbe aljanna benka aljanna yo Allah wadu en e mabbe ko hondu woni ton kadi ko assalamu kisiye mi tori ki Allah no tolordon doni duhibe e sutibe paykun e mawdo karamo kojo e talibajo wombe e yewtude wombe e heditade e heditoytobe wurbe e fatibe mawbe mede yo Allah wadi ngi fo mede jabe be aljanna bawo mukaddima do no wonani la welo welo hattirde welo welo aray ko hande woni go teppere anu tipude der Italy tentini kadi kasare do ka wiyede do Brescia bitori ki Allah de geje toli de do yo Allah jalbinirde annora iman yo Allah wurno en ko en julbe o jettita en ko en gomdimbe tori ki Allah ya Allah wad golle men de fu har ko fi makko haray ko hewti no langi Italy ga ko jokkere nangum o wonti bayana yo Allah nafire haray nilado sallallahu alaihi wasallam be maki man sana alakum ma'rufan fakafi'u mo wadani on mojjere wo ko yon yobitumo si on wawata no yobitude mo wo ko yon du'ano mo ha tigi tigi wanda wonde ma pellet haray o weltike haray mi do toro ko toli ko fu ka der sal do duhido e suddido haray yo wadanan du'a al akh al fadil maketebe do alaji ibrahim jallo haray fi hon dum yumma mabbe baba e mabbe be ngure nen fu Allah arsiki be biddo gorko tay ko bimbe handi dinta e inna de tawata ha hande kadi me yidari taw ko hande woni didi ko me de yidude fewdo imminno dombe taw
yo be yahuto yido gol ene moko ba be meden no karezo sosio ko to woni ko be yi ilam be andila na yumma bobo na baba bobo na fami bobo woni ko anduno la sina karezo sosio be hebi dikur bobo gorko tawata be hanni dinilan e den indelo ala ko mi wayi be wadde sina toragon alla yo alla yo e ko woni moddi de jotti ara mi tori ke wono kay foppono julbe alla be wadane lan du'a yo alla wurnu bobo wada barki e makko haray jikke ko be jikki lan kon ha be hanni dini lan e inni firgol biddo mabbe o bobo mi tori ke alla wata alla bonno be inni bobo on abdullah yo alla wadu mo jiyaado alla yo alla podu balde makko mudina battare makko wada mo wallitortede ka dina e ka dawla alla yo minnitu worbe rewbe yo alla wadu mo doftido kali nene e baba ya rabbal alamin sino no feji hala itali ga weli dila moja moja ara mi jogi tokora o kadi mo men hiworo to jango wombe roma to kadi benno kadi haka wondo mi yare nene makko mi yare baba e makko nafere bobo sikili itali weli ka yonno son dabbani no men ga son naaju mi sikere timmino hande kay do men artere dum hande kay me wontira ga hande kay o humpita mi ko jelo mardo ta no feewdo ko dido pet yoni si tay tam mi dido harande wonti be itali ga inshallah tergi allah ya allah urbo bo be wada barki e mabbe baaw dum do mi weltano onon be moko baabe teddube accitube haajuji modum fo dogi fi no me wawata ardugo do do wutube lamben do alaji ahmad tijan ha hewta alaji abubakar bebe ningelande do bedo ko men kawtal tawti onon de geete do fu hande buye modon ko hande woni gombe de yidude turki allah subhanahu wa taala yo allah hollinire ni kadi kal jarno ma haray dum do ko welo welo molnaado si tay o jama do fu senike tay hina bayana wonno ko ebbano haray wallahi woni welo welo molnaango haray teddingol kodo wura udditangol mo hentinangol mo yeso si tay ko dum non to yoni be hebi ga tokoraabe dido sikira do yoni tawti gade be mako baabe do fu e de nyalaane ga fu foto tono senike do heda gol men do yo allah wad barkije be nguriji modon yafano e mawbe meden ardi be fu enen gade o kay battane mo baawu dun do yewtere anden he wona juutayde ha insha allah ko mi toroto allah ko ya allah hawrini lan ko yidi o yarli hara ko fi allah mi yewtiri onon kadi hara ko fi allah woni ko jentordon o marana en ka manda keji meede moddi nyande surrobe arti bay pellet dun non wade surrobe be artay ne laado sallallahu alaihi wasallam no hibe maaki hadis neddo fo neddo no hani taskade on hadis nyande be nyande tawale wa ma yanti anil hawa be maaki tambelen be maaki wo yatba'ul mayyitu salasa wo dowtay neddo maydo piji tati be nari didi be makari nayi sen calculi kadi ala ko dowtata neddo maydo sina dim piji tati e maki go wo ahaluhu be ngure makko ne dowtay so nani do joomi laati ke fure mo be hayno fara yawde dowtala ha watte e kari fatike men tawayde suru gongo be ngure makko ne fami on fo wo dowtay sikidon en tawde ga wo didi wa malu jawdi makko nin kadi si jawdi no woduno be tam may waka otowal ma do si tay ko no ga ambulance dabete ma dum be wure ne wala e moy goyki be rondo mo dun non kadi do tay mo kadi jawdi makko ni wo tam ko ko hombu ko amaluhu golle makko de de no kay de do tay mo de no non de wayno ta ko goddo si de ya kanje de ko kanje hikkoto yeso dowtete do hikko don be ngure ne hikko don hande kay ko i do dowtata neddo si o may i de mari no yabu ala ko ne laado sallallahu alaihi wasallam maki kala ko ne yewti kon ko yumorde allah subhanahu wa taala mi yewti tambele wo si di bi do tati no dowtima be maki kono wo didi yiltoto lutida e goto didi jidin ko etide wo ko etide ko be di yilto kono gotun ko woko etide woko etide ngari ko be o yaada e makko be yeti en gari ko hondi don kade wawata lundade wo fayarji wa isnani wa yabqa ma'ahu wahid wo piji didi yilto o lutida e goto wo ahaluhu be ngure makko ne yilto to kasuta kanatu gol ka berde wo be inay pay koy koy takoy natu to fi wakko he fi wata be hebo e kosma wata be hulo e jemma be yilta pay koy koy
enen deza njebata hay pay koy ngosi ko heddi faaga koy nawta be yilti pay koy koy ko tawata non gal bernde ma do jettaino da wallina a daalo tan ko sinatuma koy daani a nyama tan sinatuma de be nyaami tawata be do si be nawni no a nawni si be sunike a sunike si be maabike a maabike ko non ari ha hande kadi etta ko hewti nokkugo tawata ko be be senni dira nene e baba ko dum wiete al maut maiti beengure ne gayna be na taw ndam moto feew sonnaaji on kadi yafo do neniraabe teddude mo tawata ko ittaino da cionci mu fo yeso mu ala ko andaay ma ala ko humpita kiyama o do kadi nyande mayda kanko to mo susata wala de galer suudu be dabbo e goddo ko wondato hari non hanki non adu amayde a jabata no goddo yi'a wonon tun ton ko yo sunnaato to wonon tun a yidata wonon tato sago mon ko wonon tun jon non bay ama yi'a laati ke fure sonnaajo kanko to mo susata wala golto be naake goddo wona takko mako o duitana mo susi on hanki hari ko welo welo hande wonti suno ko no wiete al maut ko mayde to wayi don si dun non feji be addi on ha ka gaburu jawdi nin kadi be jette do ngandi basmi molna ngiran windira waytata wa o no windi ay je qur'an be suddira do no hore fu rew kon hay wombe jabata surri de da be ina yitte fu goy ki on be yitte fu kon wonti walo da ka derto ko kasangi hun dani hun pet perkani perkani wel taw valeur magel on fop son calculi burata valeur de 15 euros si tay ko wano europe ga menen kam e woniri to belgique kala ko yowndiri e fifure on fo hakkunde tiri on e misko on e sidre on e parfum hoy koy e kasangi hoy koy fop ko 25 euros be yeyata 25 euros be yeyata sa sodi paquet on woniri no gare fo no derso ka corona on ari do jawi joni 35 euros a 45 euros maximum fo ko 50 euros wonda yaade ga der gaburma parce que be ngala bonnude jawdi ni fiima be fala ka fiw hande kadi gonga portobe on s'en fout de toi wato ha jaga ema parce que a wonti ko wiete ko hande kadi jibe jibe si tay a jetti do joni bananaaru a hobindu ha agayni a nyami ha agayni ko ndu watta forongo jabe de lando foro wol banana gol ko ndu wadata ngol si mi nyami do joni mi walli ni gol do goddo mo do joni hocca gal do walle ga pubel to kono fodde ndu nyama ka haray den hato jini e mayru do ka nyamuda ituda ko woni der to ngol do o wonti foro hande gadi ko be hewto e ga pubel e yida haray hande gadi wona ka hore tabal do am bani adama hande gadi a hewti hande gadi wonwa foro wol banana dun non gadi yilte jawdi ni fop yilte si ko marno do fere hara koy kat kat wal be nabi mu haka gaburu ka berde be ina yoto na taga yo garuto be garato oto ani oto ma o sedi alla walla la walla ma hara ngal oto wal ko ngal soda no be hore jawdi labu si tayge ka sudu ma maynoda kalati da fure wo ka hore danki wallahi awala taka hore danki be ina tipine fure o ngaleti hande gari danki kinki hato jina e ma alla walla ma hara ki danki koy hore ko laabi alla walla ma o duplex hara koy jawdi laabundi wonno ko hebuno hebuno da di darnuda sina dum hara ya danki joni danki kingi sodo da kin hara chambre on tum no wodi do neniraabe hara chambre mabbe on danki king e coiffeuse on e armoire on sa calculer na mo ende 5000 euros sa ari ka salo julle den e duma e armoire on woni don kon e tapis on décoration ko wada don kon fo na mo ende 5000 euros 5000 euros on ko seeda ni manka da feewndo ka meden 50000 euros kono ha hande on ti maye ka hore danki be ceba ka hore danki la be tipinte woni ka leydi be ruka ma ka leydi be fuddo ma ti yimbe ma be tiki be doga yo da fi mudum be wurno da fi mudum wonno be yiwangude ma be fo ko ben tiki won ma hollude hande gari be ha jaaka e ma be na jo'ine ka leydi walline mo ka leydi hande gari o hewti ka wona ko leydi o hato jina e danki men falaka yo turi nan men danki ki gate julirte no de den gate labade den e tapiji fotunodi din be rapata mai din kadi few be na walline mo ka gatal gatal wada ngal ka kuritogal gate tawata ko den non ko weji tante de ga yasi gale jimbe ko ngal be addoita be rapama e mudu be wallina ma ka leji
siko jemma mayi da ko do wonata haabe mi tentini on nokki lo ngata haa morgo ala ko irun no wonata ko don fuddo to da andi to de taw fi suudu ndo hida wali don andita fi oto wangal andita fi jawdi ko accino ada ko ga bankji andita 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 be nabi ma ka gabo be na hitine surro ye henya siko mayi do jemma be watno e mo ka fana dulle kadi ko si tawi harahi mo mari gongel daru be na mayi no jemma men tay me wata accude ha bimbi men wattino yim so yi goddo mayi bimbi o wattino yama kala sara ko gongel woti ko fino be wawa kadi moobe dirde kadi be nyaama yero jawdi aliyatima ko acci kon kello gal funse denyande do yo surro yede nagi gol ma dei o andi hay nyama kala be jente yewter hay geeto ko wowlata o inna wo julugol mo julana wo dum ko fiju ndar wallahi le ko no woni si goddo wuri dubi chapande jeego o julani ko ma yata do joni mobindire ngadna allah fo julle mo dun nafay wa bi rabbil ka'ba nafata si goddo wuri dubi chapande jeego o itari sadaka nyande o bayi sen hirsi nayi wulure ma nayi adna allah fo ko hore me welnande hay hunde nafata hay hunde ko nafata mo wala jonnom o do be yettamo be addam haabe wallina mo ga hundu ko gabur si o wallina ma don bani adama on nanay don goddum ko e fappe wata nande hewta nay lan hewta nay goto kala e mede wallahi tultata kabe ronni mo don taw hibe nabude ma am bandiraw e min si tawi ko ade mo jana do haray mo hawji ayna nabela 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 paske himo renti mo yere de yeso si tawi non hina mo jana de hara himo wulla himo sonka himo mapi kono ene ngala dan de hayunde nanay ko woni e sonko de wulla don kon kala ko taga kon illa sagalaini yimbe be nge jinnaaji dim pet woni nanata beronda matale ko be ya ha few hida haykiro yede wano haykirden nanen non forowol banana gol sa jettino pomre alesi wonder to gon hato jina bawo jundo ha to jina e jette jon ka decoration tabal gal do dare jiji fotu welude ci mi wuddi ko ndom yari ha mi gayni ko woni viti organisateur be mi arai to gala won ko vidi be nyobude ko ha gayna watta ka saako pubel hay ko ya ene gay ko ni be nyobbiri sa adama wallina maka hunduko gaburu ko do non ngi Allah yewtoto ko don fuddo to do yewtude ha anataari ka der gay gataw Allah lodda ma wina ya Abdullah fa yo jiya do Allah siko Abubakar siko Ahmad siko Aisyatu siko Maryam no innete da wo o noddira ma bi lisanil hal inde ma de ko ayo karijo asiku no hande hewtantama mi innuno ya accu salida accu gol mi innuno ya julu salida asiku no hande hewtata mi innuno ya horu salida horu gol asiku no hande hewtata mi jonne no jawdi ko yonata fiya hajjoy salida hajjoy gol hande ma yi atay asikuno hande hewtata mi innuno wata bonnu inde goddo wadda do asikuno hande hewtata wata nyawu goddo bonna adna makko mo bonni ma inde haray bonni ma sama asikuno hande hewtata awoni sabu kari yo kari yo hakune mum boni awoni sabu dewgal kari wal boni awoni sabu weldunobe habi boni asikuno hande hewtantam ko don Allah annintina e ma taw den nangal boneji ko warno da kon taw hay awuka ka ndel gaburuto hara ene hinde mapi yo de wongol addu goddo yo gorongol addu goddo biddo makko nyano go non tipoto ko odo hara anko dum do mapi mara jenti don do Allah hadan tama don dum wayna yabna adama kayo jiya do Allah wo kharajta minad dunya bila zamb ayaltu no karedu yum mama tay amara bakkatun ko fota tay tugande mesela ala wi poy nyande bobo jibina wala bi poy e bakkat wa utta ila turabi wa kullu kazunub hande non a artika anga a fuppu ma da ko abakkatu a fuppu ma ko abakkatu mi fewno mi binaino ma ya yow mission ngam on ko mi nuno ma ya yow re wala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ko do mi tagirno ma ko mi nuno ya yow fi mum ko ngam wado yari dum a yahi a jokki aduna a yeggiti ko addira da fi mudum ko ene do fo sellanama ko nu gadde ngaro ko nu jogi ni ngital ko dabbugol arsiki hoy meden fi hebugol ngurna moja awala ndiore ma ko nu gittuma ka Allah kadi adduma do afa hasibtu ganna ma khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un ene do sikka Allah yettay o tagira eni to hara ko fi ko fi jonda
e sikay hota taka makko wallahi en hotay sen jetti eden be toori be kasal lo sen calculi do joni ko hombo tawata no luttiri nene wo baba on tay be be duraago ko nabi yumma mako nabi baba e mako nunga jete wallahi dunga jeta jono mi addirino maka atna ga fi ya rewam en ya wanno dum wallahi ya wadai kontrandi malaika ben habbi malai be hawjino ni hande kadi be ubbeton be hawjino hande kadi wiyete do mun kare na kir be ara hande kadi non fuddo don non regilde e der 60 dubi cappande jeego ko wurda ko fop wadani alla kontrandi kono hewta don taw ka wallina daga hundu ko gaburu don alla innama yabnu adam wada'uka wa tarakuka hande non si e mabbe be dogono da fi hajuji mudum accuda dogol fi haju amin alla hande be addima do be wallinima do wa fi turabi dafanuk wo wallahi ka der buldi buldi do kadi be ukkay ma kadi be ubbama do kadi be nyojjama do kadi hasema siko sonnajo ko do siko babirawo ko do siko karamo kojo ko do siko mardo ko do siko lando ko do kudung alla inni minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ko ni leydi joni ko iwde ko to woni ko luttete den ko ton gadi Allah subhanahu wa ta'ala yaltintono en lawol go kadi ko dun ne laado sallallahu alaihi wasallam burdo mojjude e tagefo ngom mu Allah buri yidu gongol fo tawata Allah hebo yido yaydo aljanna sina iwtiro bawo odo odo o hennyama e der ngayka ko ene lutata mo bembe yo kalkilido khairu khalqillah burdo mojjude ko Allah tagi kon fop mu Allah buri yidu de on fop tawata ne dambugal aljanna gal lo udito yewo go stay Muhammad konki sina do gal udi tataki Allah in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni sitay go gonga de yidi Allah yiwtira e ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam odo kaka hore koyde nene Aisha woni ko be fati ade e modi mun ko weldata yurmodira fije jala wa hayata de lado sallallahu alaihi wasallam e sonna mudu nene Aisha kono nene Aisha balle sappo e didi ko de lado nawni ko fu nyande be fati no e tenere dem bimbe ka wer walluha bay be yeji ni be yeji be dari be dai do pellet wonki ki yalti gido mabbe on yalti ko porto be ngita ko l'amour de ma vie c'est dit ko bernde anden hande kadi wonki alato nene Aisha sortu no koyde mudun de wallini ne lado ka danki yalti wulli be inni wodo lado Allah may ne lado Allah may hakkune meden e Allah enen do fu e jangi on tarikh baybe jesi ngay ka kam fi surru gol ne lado nene Aisha inno yacce watti domme be watti dunobe ne lado sallallahu alaihi wasallam no jogi no biddo goto wiete do nene Fatima on andi bibbe ne lado be fu be fati e ngurnda ne lado sina nene Fatima pet ko woni ko jibini sayyidna al-Hasan al-Husayn gedal de sayyidna Ali abi ko non pet wuriti baawde lado yero embere lebbi jeego tay kango kadi o Fatima odo si nelado hayni no kebo sallallahu alaihi wasallam nelado hawtotono be immobe daro be jabbo jiwo mabbe on be lunnomo ka katide do kono bay nelado sallallahu alaihi wasallam fure odo inno ko baban ni baban no yidi lam baban no yurmini lam baban no yidi lam baban no yurmini acce surri do men wanno wallahi wadan tanirabe mabbe ben sayyidina al-Hasan e minyam makko al-Husayn nelado nyande go hibe khutba do ka hore mimbar pay ko ko hino lada le o eti hafi jawgol o ronki ne laado taji khutuba mo be tippi be jetti bo bo be jawbe bammi mo do be jawdi e makko ka hore mimbar gigol ko haado ka ku wiete ko al-Husayn don radiyallahu an tay ko bobo ne laado no sujji ka be sujji don o ari o jodi ka hojjudu mabbe do hakke ko ne laado sallallahu alaihi wasallam yurmino fayde be acci don be sujji don be bantaki sahaba sujji hano wobbe banto taw han joni laa rasulallahu sujji be sujji takani ne laado ka yurmegol wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin be ci bobo ko jodi ka hojjuru don ko fiji haane berne makko wayno ko ngimis ne laado banti bay be faati ke be laati ke fure koydo inno mi yaada ye soro mi sikki haande wadari ka giggol ko haadi do ara yaadu mi fejjude dar son da ko e bari pay tawaka e mofte mabbe kala kum paygun ko yurmaka teddini mawdo
pay koy koy fijeta do ko hino mo jemo ya se ngakiyal be fijido be fijido e dokko ko kay faalaka jonno si be wallini ma do Allah inna ma awa be addima be wallini ma do hande ay dogino fi alutira nene alutira baba na jaja na musida na musida na fami wona kauta wona gido wona ganyo hande alutira do hay goto wala mi yabqalaka illa ana hande ko mi Allah beto na alutira ko mi wiyete non Allah al hayyu allazi la yamut on Allah jo dumi do e gurnal mo mayata fe hande ko eni do lutidi mi nuli no manon asalike mi hadi no ma asalike jo non bebe doftiro da fu accuda la min Allah hande lutidi do konu sikuda no hande on do wadi jaba on on andi ne laado sallallahu alaihi wasallam hiden andi ko hondo be yaltinira makka ko suuda gol har be fala be warta ne laado ko suudi be ko be dakon ko hoccono ran ko fonun ko sahaba be iwri makka hewtiro e madina be yeyno ha be heboy dole be arti hande gari be antouri makka ko fop hande gari be mobi ni fogas wodo kaba tay ne laado sallallahu alaihi wasallam be fala be hirsay be fala be makkidina be fala be sokayde elado landi be ni wo mazata zununa anni fa'ilum bikum alyawm ene ko honno sikkudo ono kami wattato hande ido ngandi ko wannodo lanko baawu duubi sappo hande ko sonnyuno do lanko ambargo mo duubi tati ko hudo e haako me nyaama daga burure hande non Allah joniti lan dole den e hore modon honno sikkudo hefer be ogini be ni akhun karim wa ibn akhin karim ango asiddo amen teddudo bi teddudo neddo fosi o waawi wata yotto neddo mo yurmataake Allah kadi yurmataake mo neddo kala yankinido tippini Allah banta fi makko de laado maaki isabu fantu mutulaga ya he mi ya fikio mi watta ko wando don ko en dorgi Allah ko ko himmande ga meden ya Allah ho jonno en so jonni en gari mo ko falle yo hendo kadi ya Allah wadu mo hara ko wado yeede sa ko de laado sallallahu alaihi wasallam wayido ko menen me ya fike yette paase keso inshallah jonno si Allah yewti magol kongol do ha gasi o indi ande ko yo tulluttidi ko onse hara gaynama wadede delegation on timmi dis ko mbe yobbe ko to gader gabu ben ko hande gani be do tambo ka fewdo sala be do ka fewdo keeji be do ka fewdo belnide mo o yette o walline har hay hunde a wonda don sina yiru kasange on gum ngel kadi ko ngel wadira ko fiwata awra ma o yimbe be yiw siko sonnaajo ko don siko duhido ko ngel don kadi hande bazenji e vaksiji e gratiji e kaftane hoy labako saudien fop wa chamato hara wonde ko be nani be ma yobe fudike kalkinde nyande go mino ala jeno burni complet carré yo min kay dara si men do tonno hara be ma pak fi ko mayda ko be ma bi ko hon est ce be hebay o ya complet ma carré yo be ron ay onno siko neni law mo jogino vaksiji mo wonangi ko de wotere wattingi min kay merto ha hara ko ngelno ko dun jimbe be woni kalkilde goto ma paaki ko mayda tant pis pour toi wallahi ko be hajaka sede mun dare fe wondo ka fewdi ka mede o yi ay famiji buy ci jongal le o mayi ko hondo bibbe be ngebe ngone ko do sakitore ka justice si be yuru manoma o mawdo yangi do fiindi jawdi yangi fiindi jawdi e di galleji be na bindire no justice na yuru me gollo a hande ko mo mon tawaka ndondi sendete be ni wa joni yetten o tere do yeyem wala ne mo foras do fi wona mo salaga jari ala to ko yinugol mi mo memi do ko jawdi be ngal mi waray be wartindira be daba dira justice hasibore jawdi fo ko amma wodo wali ko gabro woni ko fawi bay ko ayangi ni ko andi no hebiri mbudu be mbudu Allah landi toyto bako hon to hebudamo ko ndo gay depenseu da ko dun lande burde sattude de yowmal qiyama ado e gontide de darson be ni temperema de ya tawto e dande ya hatuma de landada fi piji nay Allah landoyto ma fi cuka yagal mangal fi ndo wonda suka ko ndo perdinda ngal dare ono itali do ko suka be buri nonde dun do ko masha Allah ko neema mola na do ni onon do hande kala ko imani non vous êtes capable kellal hino wodi dole hino wodi ciucal no wodi siko dabugol jawdi kay ko capable fewdo do ko imani non wa way nangale ara menen tori ne be ngaro ya do ara na jolire lubane won ko watta yewter inshallah ara da ka luba ara ka jiyan e hore mede ara e der Italy fo wata ronko hebude hay siko local hu luwa ko indugol do kari ko baba e maki udite ler mo falle so ke ler mo falle eren do fogo sen galkido wala mara duplex boy kamen hay si dayna duplex no mari tere ngi didi boy kabele e lambanje est ce hide hodo ide din est ce yaada ide ka gabu jonno din jawde de hebuda do wata selinde do jowi wala na fi ko Allah dirma ko
yi joni ka yotere men ga sakki torde mo be yo calculer dum hore mo question goto goddo hani landade hore mo nyande be nyande de finuda o haysi ko jemma lanno hore ma ene Allah antunge wonki ma kin fewdo do ni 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 si Allah yettiti la fewno ko dum mi tawoyta yeso ko dum mi ardani hore landino hore ma ni ni wobano nado alhamdulillah fewno ko laaki no jogi filaji tati mashallah ti mi yino mari katkat wi molnaangi mi mar da raf katum mi do jogi da kadi galdo e galdo e galdo no woto no wodi siko fula waka yino mari sofer special calculini calculana hore ma lando da hore ma kadi si mayde de nangi ma fewndo joni ko honno tawita ka der gamburu ma andai do sita ya golli andai do mission mo Allah addir ma on ga sa timmini mo sa timminari jonno so yetta ma o wallina ma ka der gamburu makko ha gasi be beldini mo be awlini mo nyaamo makko mo membe no jannayno en tawhid ko boyi ko ne watta daano hakkile modo be nayno haami awlo nyaamo sikken ko sama kala ko kongol ko yewtere hulbini neno mi watta dum hanyande mi awli nyaamo hiyo ara ya hodi andu Allah walla dum ara ko moji wi daado wallini ha gayne be adda hudo be watta ha ko be watta be adda leedi be watta be ubbama haawi andek be jawa wullo be wullino ha gondi lanni wullinkino do be wullino kadi ha fankino jalaino be kadere bernde weltino ngani do kari on do pellet men seedi ke ha o mbama et la vie continue wallahi summa wallahi ay hay surru gollo goddo harak fure on no wallinede kadere gabur har wobbe no wolde telephone ha juma be ko mayda ala hatta wobbe kadi wura wura kadi wallahi si wulbe ju mayido jongen ah kari wonma haday dum adna on darura fi dum wallahi darurta fi dum activite we dum hada bimbi golle yahe hada ta fiw amma ido atampi Allah wallahi mara gabru ma wono moji musibe be ombit ha be gayna si be gayni ombitude jawgol mabbe ko don ne la rasul sallallahu alaihi wasallam maki istaghfiru li akhikum e bi toriki o mi jeji on torane musido mo wono on fa innahu alana yusal ni fe wono do ni haray himo landede ni haray fuddama landede ka der gamru makko ye hay gayna ka umbitede fewndo ne ni fuddama landede jonno ka wona landede don si be ardirani mo ka koyde malaika be ko seppayno ko ngoy haka julirgo tottugol farillaaji din be na terte o hewino de koyde o ko tabo tono o yaka julire fi tottugol farillaaji din malaika be tertora mo telendo adani do kada dal adani si tayno ngurda ma fo wanda gondo julirde woni kono wiyata si malaika ben ardirani mo ka juude be na nono terte mo don kadi o heewino ko ittayno sadaka harako fi Allah wade o suuda o okka do tawa en jiddobe walo tebe kala do di arsi Allah on ittudo sadaka hara nano ngo ngandar ko nyaamo ngo okketiri suuda okka si tawi harako neddo individual wonda okkude ko ya suudu si tay har ko wono fi julirde ko ya fenji fi yo goddo kadi yimo suusa wada ko dum Allah yini ka Qur'an intubudu sadagati fani immahiya so fenji ni de no moji ko no wani wayi to fuha so suuri ni watu tu al fuqara on jonni wasubbe fa huwa khairu lakum no mure bo jode si be ardi ka jode terte mo do si be ardi telen ka hore be na tertore mo do acce o foto hewino o sala ko rondi al qur'ana ko jangayno qur'an ko honji qur'an si tayno harayda hunji inde zuyer fo inde artist fof ko na hunjaaki hay juzu goto wallahi har hay juzu amma si wallina ma do 100000 euro kala hunji do juzu amma o firi juzu amma tajwid mudu nyaawoje mudu firo mudu fo no selli hino do 100000 euro hara perday fa maza taqul li rabbika ko do wiata jomi ma e der juzu chapande jeego juzu chapande hisbe chapande jeego a wuri dubi chapande jeego anda juzu goto he konu innata jomi ma konu innata jomi ma mission ma ko aduna ma ka aduna gago fo ko fiya rewmo mi tagiraari yimbe be ngi jinnaaji ni sna fiyo be rewa an ayna yalla konu wallo da a merno de mi wakkili ga tigi tigi be mo tere ji di kabele mi mo ga tere ji di lambani o ya hamdallahi hari kadi mi wadi hectare goto kadi haray honno somfoniya da hay no nanguno kadi haray fi dibre ka to kadi no ino itam hay goto e meden Allah landi to yuta ko yowal qiyamah ko honno hanno dar rasul zabe wallandi to yuta ko makko hanno soda otowa wallandi to yuta ko mo hanna borno da cionci labade
wallani to yitaka wallani to yitaka wallani to yoko ine man rabbuka ko mo woni joomi ma sey no ganda do mande bi yuka ko mo woni anna baajo ma anda ko mo woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma diinuka baba e mabbe na bibbe mabbe ko hontobe nela ko hontobe jibina ko hontobe faati ko duubi jelu hay e hunde anda e ngurna mabbe hay si goddo ni Muhammad a wawata anda inno ko sallallahu alaihi wasallam hara ya ndi diina maka wallahi hara ya anda si goddo bi yi ma do joni ni bon sa adana la do farillaaji julde farillaaji salligi farillaaji tamamuye sa adana la ni do ayal tata do aluta e kaso derdo hara ya ndi diina ma sa feji julugo julde bodiri ma anda ko no wattirta hara ya ndi diina ma si ko sonnaajo o hebi ellaaji makko ni o anda ko balle jeli o laabi o anda ko to pataa o fuddike o anda ko no tawta o laabi si tay o yidu e modi makko ma gorko yidu e sonna o anda do ko honde tuma be haani lota gol ko honde tuma be haana lotaade ko salliga gol taw ka ko yidu gol taw si geyna ma kay tay be wondi anni e go kadi ko honno be gerdan hara o anda dum hara yodo andi dinam pay ko honno tobbirte o anda pay ko honno fuddorante jande o anda cionji ko honno bornorte haydum o anda si mo yaltude ka suudu ko jangete o anda so hewti ni ko honno o anda si mo walaade so fini bimbi hay hunde mudum o anda musi be julbe tendume o do haray ko wonno woni ko ande diina mo haray non min taaji leer julu gongol yoni ko fewdo do mi woni e daraade enen arbe ben occident no wodi e neniraabe nano be toli be do de e babiraabe nano be toli be do kati si tawi goddo immike ka meden iwdo ka fula wa sifa min en kamen ibito hara hay velo karang hewtiro daga holomo hara ko velo kara hangwa wata hewtiro de ka hodo mo nafere moto ma auto avion kan anana tay hito dum hayde wodere stayno nano e kal janna ma la karaton ko do sa nano hayito avion alla yetta ma ka yetti ton tumba ma e avion wal ton adda tipina ma e de leyde do leyde burde developade o sanza ngurna ma fop heba ko wiete ko be yerbe wura do harangal ma fop ha hande goto o dar italie ngal ma fop lagine fo italie wola taake do sina ambassade mabbe wono to zika hay ambassade mabbe don to janga do italie haara wuda italie ga wola italie buri pula musibe si goddo ari do jangi hala italie jangi hala chinois jangi hala alman dutch jangi hala ji woni ga ko ha wawi windude janga wawla o do si ronki hunjagol juzu amara wa sali ga wa sala wallahi haray wa sali mo mari hakki daw woni go neni rabe teddu e babiraabe kodde route ji din do ne da ya ha leydi din irritana ma awa men seedi tanike o do himo handa e jonnede permis de conduire o jangi kodde redout to o wadi théorie o wadi pratique ha o fami o do men irritanike mo men seedi tanike mo hino do kun do permis on himo haani dogi gol dan toute les tanti adna allah fop o permis do no permiti mo yo dogi odo sironki hunjagol juso am haray o sali gaaw salak wallahi haray o sali hakkil ki hino wodi vouloir c'est pouvoir si tayhi da fala tu wallahi wawa hew haray ko en watta hakkil moja ko mi sakki torta yewtere ande enen be toli be do pet ide wayi dabugol julirde enen do hara goto be itake hore meden do enen do pet sen holli alla wonne ma pellet hiden fala enen do e dabbe hara goddo be wallitaki ine buri do moko babe temedere ka der sallo si mo bebe ini do jodi alla do inede de hitande lanni do mi wada nayma an alla buri temedde jo yero 500 euro ara na hande mi walle ko do inede 31 decembre ara bi versi 500 euro se wadi 500 fois 100 dum ko jeli jonnata 500 ko jeli jonnata 500 euro e multiplie dum do par 100 50000 ga ko 500000 500000 euro e hebay 500000 euro ron kebde julirde ka ko 50000 euro awrata 50000 euro 50000 euro wala e ngebi 50000 euro 2023 na no kono 50000 ga joni e ngebi dido 50000 euro haray ngebi fonka on hebani wala joni sen yetti joni mo be inna alla e der dubi didi mi yettani ma engagement mi wallina e 1000 euro e moko babe temedere ko jeli jonno ita 100000 100000
diplex yi dernari ka meden ni dibura 100000 hakunde terenji di e darnu gongol e dabire ko kabele e symphonia e T6 e T7 e T8 e T10 hayate 30 fop yino ka meden fewdo do ido e wawata hebgol nokulo enen do fop no mo worden do woni non andi haray arabu be gollo ina tay sibe yini jama on do fo haray hibe yawiti hibe minimiser men non ko me feji emuru taw sikku garay be teddini en be na bedo fo bedo e fala ka woni bedo fo simo wodi do ronka hebgol jule do be sali woni be na odo yodo mo be si jonni do sede haray jule nen timmi musi be julbe teddube ko ko do wa alaysa lil insani illa ma sa ko alla ni wa qaddimu wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah kala kon ko arnan don hore modon imborde mo jere en tawey dun no yawmal qiyam jonna da simi daroto do ha jule e simi gaydo to de wotere ha jule daroden do insha Allah hara hide dara do ha jule ardo en insha Allah gaydo de yawtere nen wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.